eɗen tawa e port mo Dakar ɗo conteneur ji nguura Mali kewɗi woni iɗi paɗi ɗo ko ina ɓura jonte ɗiɗi sabu Rafiki Sall e ŋakkere carburant gonɗo to ndin leydi e wiide Sidi Ndiaye transitaire to port mo Dakar. Bagasuji hewɗi no e nder port wawa yaade par ce que caɗele no woodi e transport o Mali no waɗi probléme carburant no waɗi probléme insécurité donc chauffeur aɓe hewɓe transporteur ɓe hewɓe yiiɗa yaade Bamako fenno ni donc ɗum fof waɗi no sattiɗal no woodi foof guura bagasuji mayonnaise hewɗi no woodi pomme de terre no woodi soble. Ka gonka addani caɗele kewɗe soforeɓe dognoɓe hakkude Dakar e Mali e konngol Mamadou Traoré chauffeur malinajo. ɗum ko caɗele wonande dognoɓe e yewoɓe ɓe foof woni ɓe Mali ha eɓe Sénégal conteneur uji kewɗi nanɗo poɗɗi yaade Mali kono ɗi jahani ha joni saabu fitinaji ina kewi Mali kuliyankoɓe ina mbawi tufde pitti e laabi ɗi arde ɗo wonti hunde sattude ko ɗum saabi hunde nde usti nden min mbaɗanno ya garta fodde laabi tati taw e lawol nayɓol ngol wonata ko e mayirde lewru ndu. Horeɓe leyɗi ɗiɗi ɗe nana jewtida ngam ñawdude ɗe caɗele e wemnude ya garta conteneur uji ɗi to Mali. Ibrahima Nia, Dakar, RFI.